ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام وقدمت يا رمضان يا بكم مؤين قد نستعين إنا أمين شر الحوام يا من حباني خير الديان هب لي أمان يوم الختام هب لي خلوصي من العبيس ورساسيس يوم البغام منكم جميعا صحبا بديا نرجو شفيا يوم ارتمام صلى الله عليه وسلم engarte yewtere men wiiten sugara korka ɗo e télé men télé mbedda e gardugol obama e sawtowol musidɗo mon almudo bewol so woni aljuma e altine kala ngalarma heure biteɗo midi ɗum noon en garti ko wiyete nafila on saaha nana anas bun malik o winani rasulu sallllahu alayhi wa sallam ene wiya ñalawma jamma aljuma kala julɗo darde ɗiɗi kala darde o jangi hen fati lawol gotol e isa zulzilatil ardu zilzalaha laabi sappo e joyyi so tawi o gasini julde o wi ya hayyu ya qayyum ya zal jalal wal ikram laabi temedere allah ene rokka mo hoolare e nder kabri makko allah ne waɗanamo annore e nder kabri makko allah ne yañanamo kabri makko allah ene dandamo ko wiyete kulhul yawmal qiyamati o ma ummo e kabri makko o heyɗani o ɗomɗani o holani kadi allah ene holtinimo ko wiyete annore kadi o yaltata aduna hatta yara maqadahu fil janna o wiya ko wiyete place makko e nder aljanna ɗum ko jamma aljuma ko wiyete julɗo darɗe ɗiɗi rewni hen ko wiyete inna isa zulzilatil ardu zilzalaha o rewni hen ko wiyete laabi sappo e joyyi o gorko goto mi wiye Muaz bun Jabal o winani rasulu sallllahu alayhi wa sallam ene wiya ñalo woni jamma aset mana ko jamma aljuma jofi aset so tawi jomum juuli ko wiyete darɗe jeegom kala darde o jangi fati lawol gotol e qul huwa llahu ahad laabi camantati e goho kala hen darde ma allah yaltini e ɓernde ma ko wiyete janf allah yaltini hen ko wiyete sikkitare allah yaltini hen ko wiyete waswas woni mo ganduɗa ko allazi yuwaswisu fi suduri nnas allah itta e ɓernde ma ko wiyete hawtare allah itta e ɓernde ma ko wiyete waɗirde yeengo allah nanna e ɓernde ma ko wiyete annore allah nanna hen yurmeni mum allah nanna hen newoye mum allah haddamo ko wiyete annore ñande yowmal qiyamata allah ɓornamo wutte jaafaɗo allah jalbina yeeso makko comme no lewru ni allah mahanamo kala hen darde ɗeɗo darɗe jeegom ko wiyete huɓere e nder aljanna ɗum ko jamma aset mo ganduɗa jomum juula ko wiyete darɗe jeegom caggal fati e qul huwa llahu ahad laabi camantati goho gorko goto ne wiya anas o mi nani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne wiya jamma dimas woni mana ñalli aset joofi alet kala neɗɗo mo ganduɗa julɗe darɗe jeegom kala hen darde o jangi fatiha lawol gotol o jangi qul huwa llahu ahad laabi jeeɗiɗi ma allah rokkumo dendagal baraji mantunoɗo allah allah rokkamo baraji muñirnoɗo allah allah rokkamo dendagal baraji ɗofinoɗo allah allah windanamo kadi e ɗeɗon darɗe jeegom ɗe o juuli wonde o rewi allah duuɓi ɗiɗi kadi o ummata koye qabri makko so wona ko jafaɗo o yaltata aduna so wona o yiya ko wiyete nokku makko woni mana galle makko e nder aljanna gorko goto ne wiye anas o wi mi nani rasulu sallllahu alayhi wa sallam ne wiye jamma altine mana ñalli alate joofi altine kala neɗɗo juulɗo darɗe ko wiyete sappo kala hen darde o jangi ko wiyete fati lawol gotol o jangi ayatal kursiyu woni allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum so tawi o jangi ɗeɗo darɗe sappo kala hen darde fati lawol gotol ayatal kursiyu ko wiyete lawol gotol so tawi o gasni julde o janga qul huwa llahu ahad laabi sappo e ɗiɗi so tawi o jangi qul huwallahu laabi sappo e ɗiɗi on saaha noon noddowo nodda ñande yowmal qiyamata o wi holto kaari ɓi kaari woni o wiya yo ummo yo nanggo e baraji makko hol dokkowo baraji makko kanko e allah ɓe mbaddata jakarlo allah rokkamo baraji makko kanko woni gadiɗo mono rokke baraji muɗum kadi gandarma kanko allah ene rokkamo dendaga ko wi allah rokkamo ko wiyete kaddungal mana ujunere gandarma kaddungal mana ɓornanteri taw koye annore allah ne waɗanamo tengade annore allah ene nannamo aljanna ma siddiqina wa shuhada'i wa salihin allah nannamo aljanna wondude sahudinɓe allah nannamo aljanna wondude e gonɗinɓe allah nannamo aljanna wondude e moƴƴinɓe kadi allah addanamo ko wiyete ujunere malayika kala malayika kadi en rokkamo ko wiyete cadeau makko manani no rokkimo en joguinimo surprise kadi hen kala hen gandanma darde allah ne mahanamo ko wiyete galle e nder aljanna ɗum woni darde sappo ɗe kalɗen fatiha lawol gotol wondude ayatal kursiyu lawol gotol o janga caggal nde o silmino o janga qul huwallahu laabi sappo e ɗiɗi donc jamma ko wiyete jamma woni jamma altine gorko rasul sallllahu alayhi wa sallam o wi kala neɗɗo juulɗo jamma talata mana ñalli alet jofi talata
o juuli ko wiyete darɗe jeegom kala hen darde o janggi fatiha laawol gotol o janggi qul huwa llahu laawol gotol wol muawisatayn mana o janggi bi rabbinnasi wondude bi rabbil falaq caggal qul huwa llahu ahad kala hen darde so tawi o gasni julde o wi la ilaha illa llah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu abdan bi yadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadirun o wi noon gandarma laabi cabanɗe jeeɗiɗi ma allah rokkuma kala hen harfu gandarma ko wiyete debbo hurul ayn mo ganduɗa kala hen debbo mo ganduɗa e ɓeeɗo rewɓe ene waɗi ujunere kaddugal annore te kadi jomum haddi ujunere kaddugal taw aɗa yiya ko wiyete ndiyam walla mbiya ƴiƴam bohal mum allah e mum jalbude kala hen gandarma kadi kala hen harfu allah ne wahanoo ko ujunere wuuro e nder gandarma e nder madina ujunere wuuro woni guure sappo kay kala hen wuuro ene waɗi ujunere huɓere kala hen huɓere gandarma sifotoɗo wawa sifade e ɗiɗon sifaji ɗi allah waɗi e nder ndeɗon huɓere gorko goto ne wiye anas bun malik o wi nani rasulu sallllahu alayhi wa sallam ne wiye jamma alarba mana jamma talata jofi alarba kala neɗɗo juulɗo darɗe nayyi o janggi kala darde fatiha lawol gotol e qul huwa llahu ahad laabi temedere fa ida faraga min salatihi yanamu wa wajahu ila al qibla mana o leeli o huccitini yeeso makko ngo feede funnague fa innahu yarani min muhammadin sallllahu alayhi wa sallam mawo yiyam ɗum ko jamma alarba nga jamma alarba o jamma alarba sa juuli ko wiyete darɗe mana darɗe nayyi kala darde jannguɗa hen fatiha laabi ko wiyete ujunere kala darde jannguɗa hen fatiha laabi ujunere kala laabi ujunere e woni fatiha laabi temedere joni noon hawre ɗeɗo darɗe nayyi wonata ko temen nayyi joni noon on saaha kanko mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wiyamo yiyam e nder ɗum ɗon elle kadi o sotiri fittanu makko to banggue allah o daɗi e jahannama konko mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi kala neɗɗo juulɗo jamma alkamisa darɗe jeetati kala hen darde o janggi fatiha lawol gotol o janggi qul huwa llahu ahad laabi sappo o refti o wi la ilaha illa llah almaliku lhaqu lmubin muhammadun rasulullahi assadiqu lwa'di l amin o wi noon laabi temedere ma allah mahanmo to aljanna temedde jeetati huɓere taw huɓere fof ko kangue yaquta kangue gandatma boɗeje allah kadi itta ga makko dendagal cheyɗan o ronka dañde ko wiyete e makko gueɗal ɗum woni ko banggue ko wiyete nafili allah rokki en daranade no circiko wiyani ya rabba ramadan al muazzami wosturan ay bamri in qad kana minhu qiyam waj'al lana ya rabbi rizqaka wasi'a wala una fi ramadan haysu yuqam sallallahu alayhi wa sallam